Gedal be ardiɓe lise hukumaji rento majum waɗama on ha yake Tinubu majum ɗo taskana dillugo lesdi Italy wato Rome ngam humpitiggo hawrinde hunnuki ardiɗo masihanke'en ɓe ɗarika katolika Papa Roma Leo 14. Gedal Tinubu be ardiɓe hukumaji rento majum bo waɗama nder sirru. Tawaɓe ha gidal man ni hauti be ministajo hakkilanki shanu rento Alhaji Abubakar Badaru be sawrowo ardiɗo lesdi dow ko larani rento Malam Nuhu Ribadu be jagorɗo ardiɓe lise rento wato Chief of Defence Staff General Christopher Musa be nanta ardiɓe soja'en kakkilanoɓe ko larani asama ndiyam be lesdi. Nonnon bo ardiɗo hukuma police be hukumaji police sirru nder be yasi lesdi wato DSS be NIA fu tawama ha jonde nden. Ha ragare jonde nden on bo General Christopher Musa waɗani tefoɓe kubaruji ha fada bayanu. To jama'a barka dai, mun gode yau mun samu shugaban kasa mun zo na muyi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a kasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna mana damuwan shi yadda abubuwa suke tafiya. Ummatore barka min gari min joɗidi be ardiɗo lesdi min darti shanu rento ha lesdi ɗo. Ha o holli suno dow no jahargal rento woni ha lesdi ɗo jotta. Min joɗidi kombi awaji ɗiɗi min tabitini mo ardungal lise rento lesdi ɗo fuu jinni darnde hauti hoore ngam wawtugo ɓilla kan. Min koosi jabruɗe ngam tabitingo mbar hoore be wujjuki himɓe ngam ceede darnama. Min kiriti so woodi masibo ngu fe'i dow soja en men woɓɓe ɗo seero be man ta en jaɓana ɓe ɓe keɓa nasaraku. Saggarle en ɗo keɓa wallinde iga woɓɓe nder ummatore. Kanjum waɗi ɓe kuwata kuuɗe ɓaleje ɗen. Ko min torata ummatore to woodi ko ɓe seki ɓe andina hukumaji rento, minin bo min kosan jabruɗe dow majum be jawɗum. So abin da muke roƙa kada a gaji, in an ga abin da bai kamata ba a yi reporting, za mu ɗauki mataki. Nder balɗe ɗo ni saggarlen ɗo kaɓana fintingo kuuɗe muɗum ha gallure woyla funa lesdi Najeriya be ewnandu hukumaji rento ɗo. Ɗum ɗo yela ummatore notanan hukumaji rento majum hedi wallitiggo hukumaji man be bayanu sirru dow halla baale en man. Yi'ugo hakke rento larani kala neɗɗo lesdi fuu. Iga fadorde lesdi Najeriya, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.